Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jo'onde meɗen ndeɗo kayre wonte jo'onde arande ha jole ɗe tammiɗen wolwango ɗum ɗe ngaɗan jole capannay walla bo ɗe ɓadoto jole capannay man ko ngakki bo ɗuɗata ko ngakkata ha jole capannay man. To kadi jonde arande en bolwanan ha mare zikiriji gaɗeteɗi ha fajiri be asiri. Ɓi adamajo ha ngendam mako oɗon yaha oɗon nder haɗaruji ɗuɗɗi jamu o wodi kanko man ɗo haje ha o hisa ha haɗaruji man ngam man kadi woni dow mako o waɗa sababuji ɗi o hisrata be muɗum ha ngendam mako ha haɗaruji fe'antoɗimo ha ɓiɓɓe adama en ban mako ha ginnaji ko nandi e muɗum deidei kanko man ɗo o waɗa ko latti sababu ko latti bososel kanko man ɗo be majum jawmirawo ɓangi ɗo renramo be sababuji ɗi o watta man ɗo ha haɗaruji ɗi o wondi be muɗum ha ngendam mako ha jemma mako ha nyaloma mako. To kadi nder sababuji gaɗeteɗi ɗi ɓi adamajo hebrata be muɗum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanjum wonte zikiriji gaɗeteɗi ha fajiri be zikiriji gaɗeteɗi ha asiri. To kadi ɓi adama to o lismake zikiriji man ɗo o hebran be majum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Mana man to waɗi zikiriji ɗi fajiri Allah renramo be sababu wadgo zikiriji man ɗo ha hirgo mako ha kala ko ɓi adama hulata ha sharri ɓiɓɓe adama en ha sharri ginnaji ha sharri kuje goɗɗe non ɗe ɓi adama anda. To kadi nder majum en mbi zikiriji ɗi fajiri be asiri. To kadi ɓi adama o solana o lismito zikiriji ɗo ngam o omtira nyalde mako be innugo Allah, o maɓɓira nyalde mako ha hirgo mako bo be innugo Allah, kadi o tammo be majum latago kanko man ɗo nder innoɓe Allah ɗuɗɓe ɓe jawmirawo waɗani ɗum ina muɗum o wi a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Allah siryanake jeyaɓe mako ɗuɗɗinan ɓe innugo mo ha kala yakeji muɗum fu. Kadi nder majum ɓi adamajo to o lismake zikiriji gaɗeteɗi fajiri o lismake zikiriji gaɗeteɗi asiri be majum o tammante latago kanko man ɗo nder jeyaɓe Allah innan ɓe jawmirawo ko ɗuɗi ɓe lattoto ɗemgal muɗum sendirta be inde Allah ha wakkatiji ɗuɗɗi ha wakkatiji ɗi ɓi adama yeɗata ɗum bi isnillah. To kadi nder majum jawmirawo inanake ɓeɗo man ɗo innoɓe mo ko ɗuɗi man ɗo inanake ɓe yafuye be mbar jari latindi ɗuɗdi. To kadi ɓi adamajo be jangugo zikiriji ɗi fajiri zikiriji ɗi asiri man ɗo kanko man ɗo o wodi mbar jari jangde mako ngam askaruji man ɗo zikiriji man ɗo innoje Allah man ɗo ɗum ayaji alquran goɗɗo jangata, ɗum hadiseji annabijo goɗɗo jangata, ɗum do'aje ko nandi e muɗum. To kadi kanjum man ɗo o heɓan be majum mbar jari jangugo mbar jari innugo Allah, o hebran bo be majum mbar jari yaktago annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha muɗum. Non do o hebran be majum bo denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngar renata ɗum jeyaɓe muɗum lismitiɓe zikiriji jangeteɗi fajiri be asiri. To kadi o hebran be majum bo darja towka, o hebran ɓi adamajo hebran be jangugo askaruji ɗi fajiri be asiri ɗo hebran be majum darja towka. Non bo o hebran be majum bo kuuɗe boɗɗe tokkidirɗe, o hebran be majum bo de'ititgo nafsu mako, o hebran be majum bo yakago sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama banno wari ha deftere Allah sunna nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. To kadi an derɗirawo tedduɗo ta lata anani darja zikiriji ɗo anani darja askaruji ɗo kadi ta lata a gejjitan ɗo askaruji man, ta lata a gejjitowoɗi habduni wad ha fajiri maɗa masalan
to a juuli subaha a waɗi deidei askaruji ɗi ɓawo julgo a timmidiri be maji kadi jokku askaruji jangeteɗi fajiri man jokku askaruji jangeteɗi fajiri man non to a juuli asiri bo ɗon man bo to a waɗi askaruji gaɗeteɗi ɓawo juule farillaje ɗon man bo a timmidiri be askaruji gaɗeteɗi ɓawo juule farillaje ɗon man do jokku askaruji gaɗeteɗi jangeteɗi ɗi hirgo man ɓawo julgo asiri so kadi an man ɗo be majum man ɗo kadi a hebran denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala non bo ta latta wakkati jangata askaruji ɗo an man ɗo ta latta a goytuɗo aɗon janga non ha ɗemgal maɗa amma hakkilo ma ɗon ha hunde wonde feere wi'atake a heɓta mbarjari a heɓan mbarjari wi'atake a heɓta denal Allah a heɓan denal Allah amma kadi ɗum hautata ban janganɗo aɗon janga askaruji hakkilo ma ɗon dow maji aɗon fama mana maji aɗon nana ko wi'ete nder mana man ɗum ɗon yalɗiri ha ɓernde ma wakkati man latto sembe battiɗingo man ɗo a ɓuran margo ɗum heɓgo mbarjari bo latto yake man ɗo to zikiriwol man ngol hauti ngol wurtake ha ɗemgal ma ɓernde maɗa bo ɗon taskitingol ɗon watanigol hakkilo kanjum wonte ɗaɓɓita ɗum kanjum wonte ɓurɗum kadi ngam man o wi kadi ta lata an man ɗo a goytuɗo wakkati jangata askarji man ɗo non do yalɗinir ɓernde maɗa wakkati jangata askaruji man ngam kanjum man ɗo ɗum hunde nufande ngam ɓi adama ekkitina nafsu muɗum jangugo ayaji Allah jangugo sunna nulaɗo Allah taskito manaji man fama ɗum to kadi en nani darja zikiriji ɗo en nani darja innoje Allah ɗe fajiri be ɗe asiri to kadi en puɗɗan wolwangoɗe ha ɗo nder innoje Allah gaɗeteɗe ɗe ɓi adama lismoto ɗum ha fajiri muɗum be asiri muɗum nder maje man ɗo ayatal kursi hani ɓi adamajo o janga ayatal kursi ha fajirire mako marra gotel ngam ko wari ha hadisewol Abu Huraira Allah yerdomo kanko man ɗo ha darja ayatal kursi man kadi ha darja magol wari ha qissa Abu Huraira kanko man ɗo o ayninama mudayeje ɗe ɓe ittata ɗum ha julde sumaye kadi o ayninama mudayeje ɗe to kadi ha ɗon man ɗo sheyɗan wari dow sura ɓi adama ha wujja mudayeje man o nangi sheyɗanuwel man ha marrare arande nden ngel yelditi ngel wi min ɗo mi jawmu ilalu mi tampuɗo mi bukaɗo ngel yurmiti Abu Huraira acci ngel yofi ngel dilli to ngel wi ngel metata lorago Allah andini ɗum annabijo muɗum diga Abu Huraira wi aymo ka jango fajiri o yahi annabijo wi'atamo Abu Huraira noyi kubar dahaɗo maɗa hanki o wiyam kaza kaza o yelditi mi accimo annabijo wimo o loroto o fewima o loroto kadi bo jango banni man sheyɗanugo ngel lori Abu Huraira nangi ngel yelditi kadi bo ngel wala ko ngel mari ngel tampu ngel wodi iyalu o acci ngel marrare ɗiɗabre ngel wi ngel metata lorago jango bo annabijo wi Abu Huraira diga Abu Huraira wi ay ɗum da ko laati hanki kanjum man ɗo ɗum ɗon nder alamaji annabangal annabijo sallallahu alayhi wa sallam kadi bo annabijo wimo ngel fewima ngel loroto banni man ha tatabre to ha marrare tatabre nde o nangi ngel ha ɗon man ngel wi'atamo jotta kam accam mi metata lorago amma mi faydete fa'ida accam mi faydete fa'ida ha ɗon man ɗo ngel andinimo ngel wimo mi andinte aya to a jangi ka ɓaɗatakoma sheyɗanuwol ɓaɗatakoma sheyɗanu kanjum wonte o wimo ayatal kursi jangu ayatal kursi Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum kadi to a jangingol ha fajiri maɗa sheyɗanuwol fu ɓaɗatakoma to nden Abu Huraira nyande tatarɓe man nde wari ha annabijo yewti annabijo qissa muɗum be sheyɗanu o wi nda ko ngadumi be gujjo garowo hanki bo amma nda ko o wiyam o wi o hokkatam fa'ida man ɗo to mi hutiniri ka ɗo
kadi seedata wonan dow am denowo daga jawmirawo, non bo sheydanu ɓadata ko yam ha weta to mi jangi fa'ida man ha fajiri walla to mi jangi ka ha asiri. To nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata Abu Hurayra, sadaqaka ama innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Sheydanu welɗo ha ɗo kam ngel wima gonga, ko ngel wima to a jangi ayatal kursi a seedata aɗon mari denal jawmirawo waɗante denowo rene, kanjum wonte waɗan mala'ikajo ayne, nden bo sheydanu ɓadatako ma ha weta to asiri jangirɗangol, to fajiri bo banni, to ɗo man ɗo to a jangingol fajiri bo Allah waɗante denowo, sheydan bo ɓadatako ma ha hira. To kadi ngel gonɗi ha wigo magel, amma asli magel kangel man ɗo ngel ɗuɗa fewgoyel, amma ko ngel wima ɗum gonga. To kadi ha ɗo man ɗo ɗum tabitini ayatal kursi ɓi adamajo hebran be magol denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala, sheydanji bo daytorto ɓi adama janguɗo ngol ha fajiri mum walla bo janguɗo ngol ha jemma muɗum bi isnillah. ɗo man ɗo ɗum lattoto ɗum sababu denal ɓi adama hebra denal man ɗo ha sharri ɓiɓɓe adama en, hebra denal man bo ha sharri ginnaji, hebra denal man ha sharri ginnaji. Masalan goɗɗo foti o laara o wi'a kanko ka o woodi aynoɓe, o woodi gardi en, o woodi noy ɗo kam fu ha deidei ko gite ɓiɓɓe adama en mbawata yiigo, foti kamɓe man ɗo ɓe paddane ha majum. Amma woodi goɗɗum bo ban ginnaji, kanjum man ɗum kuje ɗe en gi'ata, to kanjum man ɗo ɓi adamajo sei hutinira ko wari ha sunna, ɗaɓɓita denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala, ha maako ɓi adama heɓata denal lattingal timmidingal. Amma ko lutti kam fu rammiɗiɗgo ɗon ha muɗum. To kadi hani ɓi adama o solana, o lismito askaruji gaɗeteɗi fajiri be asiri ngam o heɓra be majum denal timmidingal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. To kadi do'are ɗiɗabre nde hani ɓi adama janga ɗum ha fajiri ha asiri kadi ngam heɓra ɗum denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala, o wi akhiri ayataini minal baqara, ayaji ɗiɗi gonɗe ha surawol baqara. To kanje bo wari ha darjamaji annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ko moy jangiɗe ha jemmare muɗum ɗe ke'i ɗum ha ɗume, ɗe ke'i ɗum ha kala ko latti kalluɗum fu, ɗe ke'i ɓi adamajo ha kala ko hulata fu, ha kala ko mijoto fu, ha kala ko latti kalluɗum fotan ɗum ƴiwigal ɓiɓɓe adama en, ɗum ƴiwigal ginnaji, ɗum ƴiwigal toy, kanje man ɗo ɗe ke'i ɗum ha sharri hunde man, ɗe ke'i ɗum ha sarri hunde man. Kanjum wonte fuɗɗi diga amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun ha ayaje man ɗe ɗiɗi ɗe timmiti kadi ha ragare surawol baqara. Kanje man bo hani ɓi adamajo jangaɗe ha hirgo muɗum, hani ɓi adama jangaɗe ha hirgo muɗum. To tataɓe do'are tataɓre nder askaru sabah wal masa, kanjum wonte suraji tati, kanji wonte al-ikhlas wal falak wan nas, kanjum wonte surawol qul huwa, goɗɗo jangangol kangol man ha fajiri muɗum, janga surawol qul huwa, qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falak, qul a'udhu bi rabbin nas. Ɓi adama jangaɗi banniɗo man ɗo marraje tati ha fajiri mum, marraje tati ha asiri muɗum. To kadi kanjum man bo ngam kala ko ɓi adamajo moltori fu wala ko ɓi adama moltorto ban ko moltorɗe gonɗe ha falaki be nasi. To kadi ngam man ɓi adamajo o janga suraji ɗi tati ha fajiri mako, marra tati qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, o jangaɗi ha o surna, o ya go o fuɗɗita qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, gole fu ha o surna, o wi'a ɗiɗi banni man ha latto o cikna marraje tati, o waɗa ɗum bo ha fajiri mako be asiri mako. Kadi to a jangi ɗum kanji man bo a moltorake be maji, nabijo sallallahu alayhi wa sallam wi takfika min kulli shay, ɗike ante kanji bo ha kala ko ɗumejum fu ko kulata, ɗike ante ha kala ko ɗumejum fu ko kulata.
kadi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah kanko man ɗo o wi haaje ɓiɓɓe adama en ha jangugo suraji moltorɗi qul huwa falaqi nasi man ɗo ɓi adama ɓuran margo haaje jangugo ɗi ha fajiri muɗum be asiri muɗum kanjum man ɗo ɓuran margo haaje majum dininta no o mardata haaje nyamgo be yargo dininta no ɓi adama mardata haaje nyamgo be yargo kadi kanjum ka ɓi adama woodi haaje man amma to andi no nafuda jangugo suraji moltorɗi falaqi qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ɗo jangugo ɗiɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuranan ɗum haaje muɗum deidei nga marata ha nyamgo be yargo ngam kanjum kam a weltinorto be majum to lattake an man ɗo a ɗon nder jamuma a ɗon nder belɗum to kadi lattago ma be jangugo suraji ɗiɗo ɗo kadi a heɓran be majum denal Allah lattingal paddantongal ma kala kalluɗum ko kulata kalluɗum ko mijotoɗa fu kadi ɗi paddante ɗum bi isnillah to amma kadi no lattirɗa a nyaman a yaran man fu deidei masiboji goɗɗi kam to ɗi pe'anake ɓi adamajo nyamgo man welatako ɗum yargo man welatako ɗum amma kadi be wadgo askaruji ɗo ɓi adama heɓran be majum faddanego denal diga jawmirawo subhanahu wa ta'ala non nder zikiriji ɗi hani ɓi adama waɗa ɗum ha fajiri mum waɗa ɗum ha asiri muɗum ɗon man ɗo jangugo sayyidul istighfar kadi kanjum man bo wari ha hadisewol ko moye jangi sayyidul istighfar ha fajiri muɗum nden o maayi daga hiray kanko man ɗo o nastan aljanna bi isnillah non to o jangingol ha asiri mako o maayi daga weetay ɗo man bo o nastan aljanna bi isnillah to kadi kanjum wonte ko wonte sayyidul istighfar man ɗo kanjum wonte ɓi adama o janga do'are o wi'a allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant to kadi ɗo wonte istighfaru ɗon mari singaji fere fere to a wi astaghfirullah ɗum istighfaru deidei sayyidul istighfar ɗum istighfaru to singaji man ɗi limlimnuɗi amma singawol fottangol kangol wonte mapindiwol ha singaji istighfaru kanjum wonte ngol janguɗen sayyidul istighfar allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant kadi en nani darja magol en nani jarja magol hako jawmirawo inani ɓi adama janguɗo ngol ha fajiri maayi yeso hira o nastan aljanna janguɗo ngol ha asiri maayi yeso weta o nastan aljanna bi isnillah to kadi nder askaruji gaɗeteɗi man ɗo askaruwol ngol lamba 5 ɓi adama o wi'a bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim kadi ɗo man bo ɗum zikiriwol tilimgol ɓi adama wi'angol ha fajiri muɗum marra tati ha hirgo muɗum marra tati bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim wi'a ɗum marraje tati ha fajiri marraje tati bo ha hirgo to kadi ɗo man bo ɗum sababuwol ngol ɓi adama heɓrata be muɗum denal diga jawmirawo subhanahu wa ta'ala kadi wi'ama ha ɗo wala ko torrata mo ko ɗumejum ha ko ɓi adama hulata fu ha ko ɓi adama hulata fu nder do'aje man kadi askaruwol ngol lamba 6 a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq ɗo bo ɗum zikiriwol tilimgol kangol man ɗo ngol wi'ete to ɓi adama jippake ha pellel masalan a ɗon yaha jahangal ni a wari a hoɗi jotta kam a jippake ha babal ɗo ko hani ngaɗani kadi wakkati hoɗgo maɗa ɗo
janga askaruwol ngol ɗo mbi'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Non man ɗo to a wi ɗum to Allah muyi a holɗinake kala ko woni ha babal man fu wala ko torrete fotan ɗum latti ɗum kuje goɗɗe ladoje non ɗum latti ɗum sheydanuji ɗum latti ɗum ɗumejum fu ɗo bi isnillah a holɗinake ha majum ngam ɗum moltore mapindire jamu ɗum moltore mapindire jamu a wi a moltorake be kalimaji jawmirawo timmidiɗɗi ha sharri kala ko o tagi fu so kadi wala ko lutti ko kulata fu to Allah muyi o renete ha muɗum a hisan ha muɗum bi isnillah. Ngam man wari ha darja hadisewol man ko moy jippi jipporde o wi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay wala ko torrata mo ko ɗumejum hatta yartahila min manzilihi zalik ha o sotta ha jipporde mako nde o jippi ha muɗum. To nder darjaji man kadi hani do'are man ɗo kayre man ɗo ɓi adamajo jangande waɗande nder askaru zikiriji ɗi jangata ɗum ha fajiri muɗum be zikiriji ɗi o jangata ɗum ha hirgo mako non bo o waɗande to o jippake ha jipporde to o warini o hoɗi ha pellel o jippake kanko man ɗo hani o janga do'are nde masalan o jahowo jangal o wari o weeri hani o jangande ha o weeri man ɗo o eggowo non o wari o hoɗi hani kanko man ɗo o janga do'are ɗo ha pellel ngel o hoɗi man ɗo ngam o hebra be majum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Nder zikiriji gaɗeteɗi ha nder askaru saba wal masa subhanallahi wa bihamdihi hani kadi wi adama wi'a subhanallahi wa bihamdihi marra temerre ha fajiri muɗum marra temerre ha asiri muɗum. Kangol bo ɗume wonte darja magol wari kadi ha darja magol ko moy wi subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huddat khadayahu wa in kanat misla zabadil bahar kadi libanemo yafanemo bofi mako ko dilati ban gufo mayo ko dilati ɗuɗgo maji ban gufore wonande ha maje mawɗe wondo to latake banni zunubaji ɓi adama ɗi ɗuɗri kadi to o wi subhanallahi wa bihamdihi ɗo marra temerre jawmirawo ɓangiɗo yafantomo zunubaji mako man yafantomo bofi mako man. Non nder askaruji gaɗeteɗi ha fajiri marɗi darja marɗi ɓural ko ɓi adama hebrata be muɗum denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɓi adama o wi'a la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kadi kanjum man ɗo o wi'a ɗum ha fajiri mako marra temerre o wi'a ɗum ha asiri mako marra temerre. To kangol bo en nano darja magol wari ha darja magol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ko moy wi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kanko man ɗo ɗum lattanomo ɗum fotan banto o rimɗini jeyaɓe 10 banto o rimɗini maccuɓe 10 walla horɓe 10 kadi ɗo darja man non windanemo bo boɗɗe temerre ɗiɗaɓol man nder darja ɗiɗaɓa non bo moyitanemo bo bofi mako kalluɗi temerre non darja nayaɓa wa kanat lahu hirzan mina shaydan ngol latanomo bo ɗum denal ha shaydan ɗo wa kanat lahu hirzan mina shaydan kanjum wonte ko yahdata be ko bolwanten ha ɗaɓɓititgo denal ha jangugo zikiriji gaɗeteɗi fajiri be asiri to kadi ɗum latanomo ɗum denal ha shaydanu nyalde mako man nde fumare ha hira non to hiri bo to o jangi ɗum lattanomo ɗum denal ha weta kadi ha mbar jari bo wala gaddanɗo kuwanɗo kugal bongal heɓa mbar jari ɓura moni sina goɗɗo kuɗo ɓuri ko o huwi masalan an a wingol ha ɗo kam marra temerre amma goɗɗo wari wi kañum ɓurni to foti o kam o ƴaɓɓe ha mbar jari amma to o wi ban ko mbiɗa marra temerre man on poti walla bo latto ko nufete man ha ɗo kam banguɗum kam ɗum ɓesdugo dow marra temerre man
to kadi foti laato bo masalan ɓurdal man ban kuuɗe boɗɗe goɗɗe nen ngal wuttudu wondu. To kadi en keɓi haɗo to a jangingol fotan ban to a rimɗini maccuɓe 10. to ka haɗon man ɗo en mbi maccuɗo goto dimɗinɗama a rimɗinte be rimɗingo moɗo ha yite. kala tergal dimɗugal ha maccuɗo man fu an do yeruma agar rimɗi ha maɗa ha terɗe maɗa banni mana man terɗe mon potan. to o rimɗi an do a rimɗi ha yite. to a fotante ban rimɗingo maccuɓe 10. la shakka ɗum mbar jari ɗundi woni ha ɗon. non bo yafane windane boɗɗe 100, yafane kalluɗe maɗa 100, ngol latane bo ɗum denal ha nyalde maɗa man nde fumare ha hira. to a jangingol ha hiri bo latane kadi bo ɗum denal ha weta. to ɗo nder askaruji en nani darja askaruji gaɗeteɗi ha fajiri be askaruji gaɗeteɗi ha hirgo. to kadi nder askaruji man ɗo goɗɗo o wi'an nder askaruji man ɗo goɗɗo o wi'an subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. kadi kangol bo ngol wodi qissa. annabijo sallallahu alayhi wa sallama o juli ɓawo julgo subaha o wurtake ha sare mako be law fajiri be law o acci kore mako ummul mu'minin Juwayriya radiyallahu anha oɗon joɗi ha nokkuwel ngel o julata oɗon inna Allah. ɓawo o juli oɗon joɗi inna Allah. annabijo acci mo wurti fajiri be law yahi lortaki ha balte nyalwi seɗɗa go. to nde lorti tawti mo ha o joɗi go ha juldude mako go. annabijo wi mo a sedai aɗon joɗi ha accuno mamiɗo aɗon inna Allah na? o wi oho. to annabijo wi'ata mo mi wi kalimaji 4 to ɗi pondama be ko mbiɗa ɗi ɓuranno deidai ko mbeɗɗa wadgo diga subaha ha wargo jotta ɗo. ɗum kalimaji 4 bo mi wiɗi marraje 3 amma to ɗi jo'inteno dow kilo ɗi ponde be an ko mbeɗɗa innugo Allah ɗo deidai ko mbimi man ɗo imma ɗum fotan be ko mbiɗa an ko mbeɗɗa wadgo ɗo na wakkatiwel ma kam ɓuri ɗuɗgo. to walla bo ɗi kalimaji 4 ɗi mbimi ɗum marraje 3 ɗo kanji man ɗo ɗi nyiccan ɗi ɓuran deidai ko mbiɗa man ɗo. ɗum ɗumejum kanjum annabijo wimo subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. mi wi ɗum kanjum man ɗo marraje 3. ɗum kalimaji 4 mi wiɗi marraje 3 amma nda famɗugo wakkati ko mbimi ɗum fu majum ɗum ɓurta mintiwel gotel. ɗum wi'ama ando diga suba aɗon joɗi ha jotta amma ɗi potan be ko mbeɗɗa hugo mbar jari walla bo ɗi nyiccan ɗi ɓuran ko mbeɗɗa hugo mbar jari. to ɗo man bo kadi ɗum hunde tilimde hani ɓi adama wi'a ɗum ha wetgo muɗum. to zikiriwol 10 wadgo salatu dow annabijo sallallahu alayhi wa sallama ha fajiri hani ɓi adama waɗa salatu dow annabijo marraje 10. ha asiri mako bo waɗa salatu dow annabijo marra 10. en mbi singaji wadgo salatu dow annabijo bo ɗuɗɗi amma kadi ɓurdangol man ɗo salatul ibrahimiyya. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. a waɗa ɗum marraje 10 kadi latto a heɓi zikiriji 10.